assalamu alaikum suudu baba sakira meɗen worɓe rewɓe to tawa ɗum fuu on jotama on jettama bisimilla moɗon du e ley yewtere meɗen nde min gaɗanta on joni ke yadanta e golleji leydi meɗen Burkina Faso hande du min tawa talata ɗiɗi lewru meɗen septembre hitande meɗen unati e noga e joyi en tawdama e Boubacar Dicko no watta fa kalen haala ke yadanta e ndenagu leydi meɗen Burkina Faso. Boubacar bisimilla ma. Bisimilla won Isou Diallo sakira meɗen heɗotoɓe hettitoɓe fuu jettama sam. joni ke kalten haala muɗum ɗum yoko heeɗi leydi meɗen Burkina Faso saabe ni ne jiyanno laamuji alhaali sada sina mbaɗo e ley ngalluji meɗen ma yalla e ley gure meɗen ke yadanta e laddeji amma hannden ko jiwɗen ɗum e jiyana commissariat muɓɓo kanon woni ana wanco e ley kalteji so wiyama commissariat ɗum talkuru fu ndu ummotoɗa jaa pondita commissariat moɓe nge na wawi walde tawe gure moɗon moƴƴinane talkuru ɗum so hamde waɗe wuuro commissariat noddete so nagel woni ɗon fuu kangel warata puisque o ngel commissariat ɗum jinnomi kaalen haala muɗum seeɗa fa suudu baba faama saabi ni ɗum wona ko yimɓe andi sanne non wori min ga hunde wotere wonno ko ñegani kam noon tawi ɓe mballa ele commissariat jiltoɗon tawi suudu kasuɗum won toon ɗo jallo fof jallo kabaɗo ɓutta wede waɗatererinde jalluɗo tawi ke tonni wonno yargaɗo waɗel jiyona ɗum ɗon jonka waɗel jiyonge tawi suudu kasuɗo wolli makkel toon yargaɗo ko ñegani gaɗi ɗo ndewna ɗum toon no wori so gowani hono kanko Mamadou Sana e battalami darniɗo ko haɓɓude e ndenagu le galluji meɗen mawɗe leydi meɗen Burkina Faso so gonga ni hanata e banggal heɓa hakkille fafata ko ka sikki fo ala mbiɗan tawa no woodi fulɓe cekkiɓe o toon no kollamo no watta ma walla leñi goɗɗi tawa ɗon no kollamo wana hakkilleñanden tan o yaano joƴƴinede tabital pulago heeɓi kosam o yaɗi tawa ɗon no woyi hakkille mon eyi so gonga ɗum hono ko mbiɗa ɗum yo hunde noon ko heeƴi jon noon si en daari illa ma e kanko on o joƴƴinano jonga kanko on o battalami darniɗo ndenagu leydi meɗen kulle kewɗe wattitake ko wona fay ko muyɗe halde haala muɗum so a daari hannde le wuuro meɗen Wawdugani a tawa nokku fuu to tawɗa nokku yaajude fof a tawa ɗon no e police en no won ɗon feenda on tan faa ɓe ndaaro noɓe gatta fa tawi ɓe ndena ɓiɓɓe leydi meɗen Burkina Faso feenda on tan faa ɓe ndaaro noɓe gatta fa tawede neɗɗo fuu ummaniɗo wadde ko boni ma walla ummaniɗo wadde goɗɗum feeñi ko yadata e sariyaji fuu tawi ɓe jiiɗa ɗon no guide maɓɓe sabu nokku fuɗɗo wiyete rond point ji ɗo ɓuri fuu yaajude fuu a tawma ɗo inchallah joni noon wartude ko mbiɗa ɗo no hono suudu commissariat ɗum no yiltotondu en jii ɗum joni ɗo ka so gonga ɗum tabiti yimɓe meɗen jeyni kawre ɗo no udditede ɗo no gollal ngal ɗo haali ko woni muɗum mobile jiyetegel ne wonɗon ngel wona mobile ngel yimɓe nasata jooɗo ɗo ɓolum yo mobile ni so gonga Allah ɗo mbawɗa warde ɗon kala talkuɗo ndu kaajeɗa no jiyanta commissariat fuu ndelle ele mobile ngel tawaɓe toon ɓen no mbawi waɗandema ndelle ɓe kollidi tan so gonga Allah ni caggal to fuɗɗi hannen toon ndelle le balɗe garoje ɓe jiyan bangeji goɗɗe ɗo no Wagadugu e bangel nde ɓe gardi fof a tawa no fayi woɓɓe jaati mi yii hewtuɓe ɗo no carte d'identité ji muɗum carte d'identité mum aduna guere yama ɓe kamɓe gaddi le bange ɗon garɗo fof waɗanaɗe carte d'identité a waɗina waɗa jomum hewto ɗon no carte d'identité muɗum en jii wadduɓe kamɓe ndu talkumen koyde légalisation kamɓe ndu gari e nandini ɗon no talkumen gongaji e photocopie ɗin so gonga Allah Isou Diallo yo ɗum hunde heyre e yo ɗum hunde du so gonga Allah tabintinen wodan ko nafi leydi meɗen Burkina Faso amma wa'ana hono ɗum na ɗum nandi e lokotorore waɗanode ana wancode ayo saabi ni e jii on wakkati du ko lokotoroɓe ɓe mbawi wadde e ley doctoroje to fuu mobile muɗum heɓama ana wanco ley nokkuji fa ɗum yarama e région ji e province ji no ɗum watta fa ɗum ɓaɗo ɓiɓɓe leydi Burkina Faso Boubacar Dicko noddade ɗumen joguiɗa e noddugol suudu baba e gollitorade ɗum ɗo saabe ni hono no ciforiɗa ni sona ɓe mbulto golle fuu illa ma jeɗɗire ɓe kaala ɗo mbiya nde jeɗɗire warore nde nokkude nde toon nde tawete noddade ɗume dottinda suudu baba e gollitorade oɗo commissariat inchallah fadde meɗen noddude noddadu suudu baba fof enen ɓen guiɗan en gaɗan koyte engagement ɗon en aɗan aadi wakkati fof si en keeɓi en paami kabaru ke banggue nde toon to jaati jeɗɗiri oro fof illa ma ɓe jeeya toon en garan kaalen ka donc goɗɗen kaala jonni en kaalan fa yimɓe bangguere ɓen paama ke ñalade wane nde commissariat jiltoɗon o waran le bangguera e minen ɓendu neɗɗo e fof ka yaa talkuru muɗum fof lalinto wara toon inchallah ɗira e majju ndu noddirde ɓe kamɓe laamu ngun tawede ɓe gaɗa dalil tawe to ɓe jaata fof kibaruji ɗi jaajinama sanne no watta fa tawi so ɓe jeeyi fof kamɓe nde ɓe jeeya toon ɓe tawa ɗon no golle so en garti e mbiɗa jonga suudu baba ni
haqiqa ya ɗum wari ɗum waddana kana ɗo suudu baaba sabu so a yi wiyama janngino waddamde wuuro fof warano fa janngina ɓiɓɓe wuuro so ɓiɓɓe wuuro gara fof janngino warta ndele kamɓe ɗi hono commissaire jittoɗon ɗo so ni o waɗama fof o waɗnakana fof ɓatto ɗo no ɓiɓɓe wuuro waɗnakana fof ɓatto ɓiɓɓe leydi anon ummotono ɗo kiloji 5 kiloji 6 kiloji 10 e dow laabi bonɗi fof garon commissariat a guere garumi on kaya faka ɗon talkuru moɗon joni commissariat ummake wari tawni on faale banngere moɗon donc ɗum tan garon gaddon ɗereji moɗon garon ƴamon ko kaaje ɗon so tawa pelentuɗo ara wadde so tawi won kabunoɗo e maɗa ma won mo potay aɗa wawi gara ɗo gaɗa ɗon pelente maɗa policier en golle toon ɗum wonno golle muɗum ndelle noddude yimɓe tan so gonga Allah nawtoro ɗum e anda du gollal so wari fa warano fa naw sara ɗowtin mon fof kam ɗowtira ɗo haddi no wawi ɗowtira ɗum faamu ɗowtira ɗum findinde ɗowtira ɗum jawdidu sono wawi goɗɗo tawan no wawi kanko e miijagol ni min ko so commissaire o wari banggere en fof sodan machine gollirɗo ordinateur ma goɗɗum feereji maɗam hokkaɓe e dow weltare tan saabi ɗo no ko ono waɗa en ɗon leydi am Burkina Faso haqiqa ɗum wonno ko mbawmi wiide ɗo banggal ɗo no commissaire on e yettude ɓe ɗon no kamɓe heɓɓe ɗon no hakkille on e wiide ɗum so gonga Allah ni ɓiɓɓe leydi men funa kani tawdede daguni e bandum e filagol mom fuɗɗo jooɗi ndaara ɗum on ko towi ɗon innovation ɗum wonno kandu ko wawi ɓeyditidde ko wawi heydintinde ma ko wawi yiitugol dawareji goɗɗi ko wawi wallude no watto fata e leydi men e yaara yeeso inchallah ay gasi Boubacar Dicko yettore meɗen nde juutata sanne saabe ni nden andi ɗum ɗo yo ko façon kibaru fottoyno fa waɗi yewtere no watta fa findina suudu baba hullita suudu baba e ngarangal oɗo commissariat jo nokku fou ndelle sakla meɗen worɓe rewɓe tawaɓe suudu meɗen façon kibaru joyin ɗo yettore meɗen nde haaɗi Allah hokku en wakkati goɗɗo gasa e jaam fofo mo